andinaaɓe tagiraka caasal ko arɓe tan e jilluuji. yo Allah waɗ men yarlaaɓe yaafaaɓe e kala bakkatuuji jeyaaɓe e leñol nulaaɗo renndinaaɓe aljannaaji. banndiraaɓe julɓe, banndiraaɓe mbimi wiimi e wiimaami, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. ko adi fof eɗen ñaago Allah joomiraaɗo subhanahu wa taala nde Allah waɗanta men yidde men, nde Allah waɗanta men denndaangal moƴƴere nde jiilotoɗen e oɗo duniya e lahira. ko wonaa ɗum ko eɗen mbaɗa duwa o ko faate ko gonɗen ko e dow mum. janngen fatiha ha timma, janngen salatu ala nabi mo mbawɗon fof laabi tati, ya laɗif laabi jeenayi. ganniyoɗen heen ko gollete ko hoto cheyɗane dañ heen gueɗal. yo Allah waɗane men ko jiɗɗen, kala dariɗo dadiɗo daraniɗo gendi mum ndaw ko haani hubbul waɗan min al iman, yidde leñol mum, yidde gendi mum koye imanagal jeeya. te golle ɓuri haalama ha heewi, kono golle yonti, te ko mbaɗɗon ko golle. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، يا عظيم العافية حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسل اليدين بالرحمة يا صامي كل النجوى يا منتهى كل الشكوى يا كريم الصفي يا عظيم آمين يا رب العالمين. ورد أمغال كلار min haalam ɗo juutata ko bisma tan denndaangal mana banndiraaɓe ful ummiɓe to woɗɗi gila e mana leydi Mali ha leydi Mauritanie ha leydi Conakry ha ɗo ne leydi men Sénégal ɗum e région aji he, région de Matam, région de Kolda, partout ha Jolof ha Fouta, ala fof ngannduɗa hoore maɗa banndiraaɓe ful ummaki représentant ji men ngannduɗa yimɓe dariɓe ɓe ngari yo mana hawride mana e oɗon ñalawma oɗon nde bisimilla mo oɗon ko heewanno ko fof yo barke won hen denndaangal bana mbawɗo arde ɗo hen fof ko élément ji mana tiɗi dariɓe koye hoye mana pelle ko ɓen ngari ɗo. ina wayno gandanɗa hoore ma Sénégal fof nanɗo, Mauritanie fof nanɗo, Mali fof nanɗo, Guinée fof nanɗo, Gambie fof nanɗo. ɗum oɗon mbiye bisimilla moɗon ko heddi ko noon miñi men Abba Salma armana ɓuuri hen mana jumpude, ɓuuri hen yajnade haala pelle ɗe, haalaɗeɓe ɗo ɓe gila e mawɓe man ensimaji gandanɗa hoore ɓe dardiɓe kula gila hanki hade hande arde kadi o haala ɓen ɗon ɓuuri hen fof kadi rokke konngol ko foti haalde ko haala. Allah jarama on jara bisimilla moon ɗo e place République pour la première fois guila Sénégal ɓe indépendance faade ɗo ko hande mana Allah hoddiri yo fulɓe darɗo e République kalɗo mana goƴaji mumen. Allah jarama on jarama hoɗo ni wayrat moƴƴi Allah e moɗon daranaɓe leñol, par ce que daraniɗo ɗemgal woni daraniɗo gurdam, daraniɗo ɗemgal ko kanko darani avenir o woni sukaɓe. hade men naatde mbundi programme kala gonɗo ɗo garɗo embo arani gande mbeɗa min jiimoɗon, mbeɗa min teskatimoɗon, te inchallah so weeli Allah e nelaɗo muɗum ɗo e yeeso ma en garoy hen. o adi ndeɗen puɗɗo mawɗo goto e nder Afrique o wi hanki yawti kono ko moƴƴinta ko janggo yawtata koye on, ko moƴƴinta ko janggo yaltata koye on janggo jawtuɗo wayete. ɗum noon en mbawata sono siftorde mawɓe fayidina maɓɓe ɓe ganduɗa jeeyi darde mumen, jeeyi gurdam mumen ngam leñol ngol e nder ɓen ɗon mawɓe ruttiɓe hande ɓe ɗamini ɗen Allah ne waɗi ɗumen e moƴƴere ɓurde mawde. Saydou Kane no jeeya hen, Amadou Malick Gaye no jeeya hen, Yero Doro Diallo no jeeya hen, Mamadou Samba Diop Murtudo no jeeya hen, Boucar Boyɗo Ka no jeeya hen, Maham Sidi Sadiki Diallo no jeeya hen, Samba Thiam no jeeya hen, Adama Samba Dadi Sow no jeeya hen, Tidiane An no jeeya hen, Amadou Moutar Ndongo no jeeya hen, Aliou Ardo Sow entrepreneur no jeeya hen, Abdoulaye Eliman Dia no jeeya hen kalajo, Yaya Hamma Bokum
mo ganduɗa ko heccanki tan wirna tawi wirni ɗum ko mawɓe fulɓe darino ko darde darade belma pulagu firtu mana belma pulagu darade e leydi tawi wirnima heccanki Kaffrine so bandiraɓe meɗen fulɓe jiɗi wirnoyɗum ine jeeya hen imam Aboubacry Kane ɓurɗo andirede imam Godi Ga kañum ko heccanki sawni ɓeɗo eɗen totta ceerno Harouna Ba waɗanaɓe duwaw e duwaw mayde julde fof Allah jarama eyyi bandiraɓe caggal yettude Allah e julde e nelaɗo ɓurɗo windere e bandiraɓe jiiduɓe yumma e baaba e hande ko ñalande ɓurde welde e ñalade sabu ko ñalande nde fulɓe puɗɗi rendude ngam woytade hujjaji mumen suddiɓe e sagataɓe hooreɓe pelle pulagu kala to mbawɗon immarade e jogli nayi he fof suddiɓe e sagataɓe goota e mon fof teddungal mum tottama ha timmi e onon teddaniraɓe ndeɗo ñalande onon bandiraɓe minen dental pelle yo wuur Pular tawi ina rendini pelle kewɗe denduɗe fandare wotere emin jogui weltare wonde to fuɗɗi nde ala to haaɗi wonde to fuɗɗi ala to haaɗi kono nde ala to haaɗi e miɗen jogui yidde bismade on e o nokku teskaɗo wadde nde o ñalawma ko ñalawma lewru walla mbiyen ko nayi hande ko nayi lewru korse hitande ujunnaji 2022 ko ñalawma teskateɗo oɗo ñalawma o ɓooyi heblanede ko ina ɓuura duuɓi 2 e rewɓe worɓe renduɓe e dente ɓamtode Pular walla daraniɓe ɓamtude Pular pelle jejjitɗe dendagal luure jaɓi hawrude ngam huccande daranade woɗɗatinde konngol men ngam daranade yoltude hujjaji men on bismama e oɗo ñalawma teddo woni daranade e sembinde ngal ɗemgal dimal ko ɗum rendini en ɗo daranade e sembinde ngal ɗemgal dimal hono ɗemgal Pular sabu famde men e andude men enen tan mbawi yoltude hujjaji ngal ɗo ɗemgal dimal sabu so ɗemgal wuuri pinal wuuri so ɗemgal ñamama pinal mum ko ɗon rewata yoolo te en jiɗa yo pinal Pulagu yoolo yo Allah wurno kala gurnoɗo Pular woni aynude ngal ɗo ɗemgal ka hisnude woni aynude ngal ɗo ɗemgal ko hisnude ngal e hisnude kala mo ganduɗa homa ngal muyni walla homa ngal haala wadde kala kaalowo Pular e muynuɗo Pular ndenden kisnen Pular men bandiraɓe tedduɓe ina teska e oɗo saaha johli kewɗi ɗi fulɓe lewnuno walla ɗo nguurno fodde duuɓi hande nana ɓoccito ɗumen walla pay kay ɓoccitade so en ƴetti yeruji ma en taw e nder jogli leydi Sénégal ma en ji to nokkuji men kewɗi puɗɗi heɓtede no keɓtire seeɗa wadde heɗen kaani darade ngam salade yo diwanuji men keɓta walla to keɓnoɗen haqqeji men no uste so en ƴetti yeru ko wayna a yawa haalirde Sénégal woni télévision national Sénégal
en teskima wonde pular nana usto toon no feewi te wona ko haani kadi heewɓe njii walla teskima ɗum ɗon so ɗemngal men haalaka nder kaalirɗe Sénégal walla mbi'en téléji Sénégal mi anda holto ngal haalate sabu wona France ngal haaloyte walla Allemagne e diwanuji men goɗɗi hujjoji men no puɗɗi toon yoolade e so en ƴeewi ko wayno diwanuji gonɗe hakkude maaje to Fuuta walla to Ɓundu ma nden mbi'en Fuladu en jii toon e ɗemngal Pular walla nden ko nokkuji jeebaɗi sabu ko toon ɓurata hande taweede to sukaaɓe janngata les calli woni mbaareeje woni cuuɗi janngirɗi moƴƴi ngala kadi cuuɗi cafrorɗi jiitaniiɗi ngala alaa ko haala duɗe e jaaɓi haa tirde wadde ɗum wona ko haani sabu toon kadi koye Sénégal jeya Sénégal haaɗaani Dakar walla Kees walla Kaolack wadde ɓen ɗon kadi ko fotɓe heɓde haqqeeji mumen ko noon kadi ɗemngal men e nder nokkuuji walla gollorɗe e leydi Sénégal ko wayna TER walla Air Sénégal International en jii angale na haale nder TER en mbi'aani woto français wolof haale kono noon so français wolof haalama yo Pular walla Séréer haale sabu ala nanowo angale e nder TER Sénégal e ko noon kadi en teskima e ɗen woodi sa kadi e kaalirɗe men ko wayna téléphone uji ko wayna Orange en e Tigo en so tawi a yiɗi jokkodirde e neɗɗa heɓanima jiɗɗa jokkodirde o tawata toon tan ko français walla wolof ndenne de ɗemɗe gendiji goɗɗe nani ɗo kettinade gila e hitande 1990 kono no jejjita wadde ɗum wona ko haani sabu ko ɗemɗe leydi ko ngalo leydi so ɗe joolima ngalo men yoolima mi sikkani seɗen jaɓa yo ngalo men yoolo oɗo ñalawma noon wona ñalawma pamaro nde tawno hunde nde no teddi e no teddino heɗen ɗum mawnini ha ɓurti sabu en mbi'i en mbowani rendude ngam wullitade kono hande ko adun wullitagol gonɗen ala saga mbaylen jaɓɓal mbatten wullitade no aduna o foof wullitorto si ɗum alama hujjoji men joolo mi sikkani si heɗen jaɓa woppude hujjoji men joolo nden noon tinnuɗen daroɗen jaadena waylo waylo aduna baylatoɗo o mbaylaɗen jaadena hemba o wi ɗemngal daranto ɗum ko rewɓe e sagataɓe e yontaɓe e mawɓe leñol sabu ko ɓen gurnata ɗemngal te ngal wawa wuurde sabu ko ɓen ɗon gurnata ɗemngal de ngal wawa wuurde te ɗe Pular men koko haani wuurde wadde en noddi rewɓe sagataɓe e mawɓe e yontaɓe gurna ɗemngal men beele hangal yaada e yontaji hangal waylado e mbayladoji aduna gonɗi waylade joni ɗi hande o so yimɓe jaɓi haaldude ko nafata ma en paami ina e nokkuji ɗi hono no mbirunat en naane jeebaɗi e nokkuji men nder lesɗele men puɗɗuɗi heɓtede nok ha tengti nokkuji men gaynateɗi so en ƴetti yeruji ko wayna Jolof no woodi toon e compagnie bitoɗo Asila Gom heeli sawaji hatti aynaɓe aynoyi si nayma ndunji jaade ɓiya nangue tongue waɗe oto tawa kay cooye bamma coyleɗe bamma remanno hanki ɗum koko foti saltede e nder Sénégal kadi ko ɓuri ɓadade capital ko wayno diwan Kees e Dakar ɗo en jii koreji men no eggine nokkiji gaynirɗe moyen no kepte sabu wonde compagnie ji garani no gasa ɗon kaaƴe biteɗe mi anda ka IRCOM mi anda ka SIRCOM
bonni kala ko aynaɓe mbaɗatno heɓti diwanuji mumen ɗum koko foti nattude ko en fotɓe ɗum saltade ha joni en gaynata si wona kalen e diwan men ras jubo leyti ka walla ras dolli mba président Macky Sall wino artariɗo mo junga aynaɓe kala gaynako Sénégal najo ko hen jeeɗa gonɗa pulla walla ceɗɗo ka e nder mum jeeɗa eɗen jiiɗi hebde ngol ɗon kayitol ciifangol so tawi goɗɗo arayi tawa wawata en ittude ɗon kono haala ɓolo wona ɗum jiɗɗen no président yo hokku en kayit ciifaɗo laaɓtuɗo mo gandata hay goto heftota tawa ko enen jeyani koye mum honno heddiɓe ɓe jeyiri nokkuji ɗiɓe ndemata heɓe gayna kadi ko wiyete code pastoral nani fewna ha feewi no watta e trois no ñobba toon eɗen jiiɗi yo ñobbita yalta boowal beele aynaɓe men e julankoɓe men no keeɓa laabi ɗo ndewata so jiiɗi yeeyoyde jawɗele mumen nde noon bandiraɓe ɓe yiiɗa junnade yo wuur Pular yo wuur Sénégal yo wuur Afrique kala guurnowo Pular jiɗɗo Pular yo Allah wuurne kala gañɗo Pular yo Allah nuskuma nuska kala ɗo gonɗa on jarama jami kisal yurmende Allah yo wona moon wonay kala ɗi pullo ɗo wawi wonde en jejitani kala tagore jomiraɗo fofo moon yidde ko banggue mum andude ko yiɗi ko banggue mum yidde ko nafata ɗum ko banggue mum kodi ko ɗum rendi ɗo hannde bandiraɓe sehilaɓe ɓiɓɓe fulɓe pinen weeti haqqille nafata ko liggoreede kala mo wawa liggorade haqqille mum so joom haqqillaji ngari kutoroma goppuma ɗon neɗɗo kala no mbawɗa wonde e kala no mbawɗa sifrade hade ma noddirdu yummum goɗɗo nene ko yumma taw ɓuri handude hen e leñol ngol ko leñol men watan jakoroɗen leƴƴi ɗamtiɗi ɗi ko maleykaji e jinneji ɗamtiɗi ɗin leƴƴi ko jom leƴƴi enɗe ndari ndadi telliti ɗamti leƴƴi mumen ha keɓiɗo enen no holko padde ko erago sernaɓe fulɓe oɗon pada alɗuɓe fulɓe oɗon pada laamɓe fulɓe oɗon pada sukaɓe fulɓe oɗon pada ñeñɓe fulɓe oɗon pada so tawi en dentima hay goto wawa yaɓɓude en so tawi dental men ne wonɗe ñolda ɗum noon en jettiɓe en jaari ɓe goddi so bisimilla ma bandiraɓe sehilaɓe mi salminimon goto foof inde yettoje mi dañi welamma mawɗo nde wonno hande Pulago tini wonko poɗɗen heɓde en keɓani te ala ko haɗi men ɗum so wona koye men eyyi mbeɗa salmina bandiraɓe sehilaɓe wonɓe ɗo ete babiraɓe mamiraɓe neniraɓe goggelaɓe hay hen goto woppaki ñalama hande o noon haade mi arde anglais o beele mi salmini e Pular nde wonno minen étudiant ji wonɓe dodal jaaɓe hartirde université Cheikh Anta Diop mo Dakar étudiant ji fulɓe yeɗɓe Pular sarɗareɓe Pular hayso tawi ko anglais jangganmi département anglais gonmi kadi Allah waɗi komi major promo am ede min gonino ujunnaji étudiant
wona min tan woni étudiant pullo daɗɗo e nder étudiant ji ujunnaji ene waɗi goɗɗo biyeteɗo Issa Kane on rawani nde université hawri ha hawri faculté fof eɓe ƴetta toon ɗiɗo ɓurɓe hewde moyen uji wanam kalalɗi e nder kalalɗi ɗi ko kay woni kalalɗi université ndi fof ha hawri on ko Issa Kane mbeɗa yiɗi ko ala ɗo gueɗal gongal ngal wona banggue étudiant ji tan sukaɓe fulɓe hande mbeɗa miijo visa bi artiste rappeur compétition rap ɓurɗo mawnude e nder Sénégal kay o ari e nder artiste uji temedere fof no mbaɗa wolof o ari kay goto waɗi pulaar o gañi ɗum on woni visa bi ko sehlam minen gonno on o ala ɗo kono hono ɓen ha kewi eno goodi kadi mbeɗa yiiɗi enen en kewani ɗum wadde kono nalankoɓe men mbeɗa yiiɗi kala ɗo dañɗen nalanki ɓeyden ɗum cuusal e caasal mballen ɗum haa ko yiɗi ko o wona saba hannde mbaɗon El Hadji Baba Mal so darima o yimi mbaɗon o kolli Tenngel Diadio Ba hannde fulɓe so dañi Fuuta darima hannde ha Pulaar ina haale toon ko Allah kolli Tenngel Diadio Ba on eɗen poti ɗum haalde eɗen poti ɗum jannginde ɓiɓɓe men ganda so wonano golle ɗe kolli Tenngel golli hannde min mbeɗa jaggi histoire Sénégal a hawri mawɗo lamɗo poɗɗo no kolli Tenngel Diadio Ba ala ɗum noon il faut ko jangginen ɗum sukaɓe men ɓe ganda hono ɓen e idiɓe ɗum kadi e tawtuɓe ɗum ha tolni ɗo tolniɗen ɗo bandiraɓe sehlaɓe nomi aray anglais o nde wonno ko gonga kalaten gonga jutata ɗum waɗi minen fittando amen ina metti holko terre o ina dogoɗo e nder Sénégal mbo haalani Pulaar e mbo waɗa toon anglais nafiguere ko anglais nafiguere haalata e nder terre to holko woni anglais nafiguere ladies and gentlemen make sure you didn't leave something on board ɓe caggi laaɓi ɗiɗi e nder konngol gotol laaɓi ɗiɗi ɓe caggi e nder anglais e ngol konngol please make sure ko présent rewat hen ɓe gaddi passé sika wi didn't arat ko somme par ce que eni yadat koye interrogative walla négative ɓe jani laaɓi ɗiɗi ɗum waɗi minen min mbi terre o way kono daña mbolu puƴƴi kesa mbo wowani ma eltamba hamba wawa terre o noon il faut que elten mo hamba wawa rewde bolol mo rewde bolol woni haala Pulaar so terre o haalani Pulaar mo fotani dogde ɗum min gorti gaari deɓe so haali ɗum ɗo e terre o somo haalani Pulaar bandiraɓe sehilaɓe mo fotani dogde nder Sénégal yomo dogo e Nigéria walla Gambie walla Sierra Leone kono ɗo ko Sénégal woni ɗo ko Pulaar ɓuuri ɗo doole Afrique de l'Ouest ko Pulaar ɓuuri ɗo doole hande sen dañi Commonwealth dental dendingal e leyɗeɗe kaalole anglais e nder aduna ɗe en dañi francophonie dental dendingal leyɗeɗe kaalode français nder aduna en dañi ligue arabe hay goto anda mais hande Afrique so eɗen poti dañde ko wayi noon ko Pulaar tan ɗum ala bandiraɓe sehilaɓe il faut ko ɓeydoɗen darade min mi yiiɗa mi wuuro ɗo hami maaya gallam sukaɓam mbatta haalde wolof walla kala demgal ngal wona Pulaar ede mi yii ɗum mi yiiti ɗum hewɓe ɗum noon firti que combat o koko yaaji wona e nokku goto tan ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ɗum jiɗɗomi haalde Pulaar on jarama ɗum noon mi wawa haalde hami gana mi yettani ɓeɓe jaadunomi toon to terre to arɗo Ba e boni ɗo Joboldi Sow président amical étudiant ji Barkeji e boni ɗo mbeɗa yaaduno Ibrahima Balde pullo kolɗanajo nde arat université o nanani wolof hande o waɗi réussir concours o hooti Fuladu woni toon mbeɗa yaaduno Mamadou Ba mbeɗa yaaduno goɗɗo Abouka joom Dehale mbeɗa yaaduno Abdoul Salif Sow teskere najo ha min gono yimɓe jeeɗiɗo min jeehi min dari naate nder terre o min mbaɗi kayitaji amen min bindi terre haalan amen Pulaar min bindi Air Sénégal haalan amen Pulaar min bindi Pulaar la langue la plus parlée en Afrique min bindi hen rendez-vous le 4 juin nden min kawrono to ko le 7 juillet le 7 avril min jiɗno ko lewru fof min mbaɗa ɗum tagi hono ɗum ɗo e to bandiraɓe sehilaɓe wota haade hande yo en jokku lewru fof sen mbawa wadde lebbi ɗiɗi fof walla lebbi tati fof kawren ɗo ede han dañen ko jiɗɗen ko nde wonno babiraɓe men ɓe jooɗiɓe ɗo koɓe tedduɓe ɓe bindi lettre ji Air Sénégal
ɓe bindi audience uji haɓe tampi ɓe coorti hay goto jabaki ɓe mbi min nani kono min calima ɗum noon tawde ɓe nani ɓe calima enen en daroto mbaɗen force ha wona eyyi bandiraɓe sehlaɓe ko noon. Ladies and gentlemen, I am very happy and honored to be among you in this great day of history. It is a great day, it is a great pleasure for me to stay here in front of you to say hello, hi, welcome to every president of association. We are dozens of associations representing the Fulani culture and language around the world that are right here today in front of you. Ndedon fedde eden gandi dole mum ko ton to amri tagal nde eɓɓore nde ari kayre fof e yodde e yimɓe daranode gila ko ɓooyi ine mbiya ɗemɗe meɗen yo ɓamti min cikki moƴƴere ari min mbi hayyo jaam dañama ndeke noon teppol waɗama kadi less ɗemgal gotal ina wona jartude ina yara ɗemɗe keddiɗe ɗe ine ubbe ina paata less ina ɓeydo yoolade min mbi ngal amen ngal min mbi loppet min jaɓata ngal yoole fodde maggal ngal heɓat tan e nder leydi Sénégal so tawi woni jaam ko ɗum woni ko min namdi so woni fitna min gañani hen haydara l'essentiel ko min cohli ko walla ko min jiiɗi ko walla ko woni hakke amen ko yomin keɓɗu min namdaki noon waɗanede ko goɗɗo waɗanaka. Lecture pour tous départ muɗum expérimenté o ko duuɓi joyyi ɗi gasi 2022 oɗo pass goɗɗo ƴettama goɗɗum ɓeydama hen mataw kay so goɗɗum ne ɓeyde yo taw ko wonno ɗon ko no fewi. Lecture pour tous wonno koye ɗiɗo région ngaji région mo Ndar tawi ko Sénégal wanno financement o jeegom keddiɗi ɗi ko USAID waɗi financement o kamɓe ballodiranno e oɗo projet. Diwan Matam ko hen jeeya, diwan Louga, diwan Njarem, diwan Kaolack, diwan Fatick, diwan Kaffrine ɗiɗo jeeɗiɗi mbaɗano e expérimenté o suɓa ɗemɗe tati e ɗemɗe mbaɗanoɗe codifié ko adi ɗe woni Pulaar, Seereer e Wolof. E nder ɗum ɓe mbiya yoɓe jaa ɗemgal hen fof so tawi sukaɓe ɗemgal ngal ina naata école e duuɓi ɗiɗi gadiɗi ɗi woni CISCP yoɓe janggu ɗemgal maɓɓe leliwal ɗum ɗon na takaɓe janggo so tawi ɓe naati e France o tawa hankkadi ne ɓe gumti to batte e bindol to walla to batte haalaka fof tawata koɓe mbawi ɗum sañde wadde wonata ko coɗol ɓe mbawa yettade ɗo ɓe jiiɗi ɗo saabu anduɓe foof ina kawri so tawi a adima janggude e ɗemgal ma ɓurata heɓde won fama muyaji. E nder ɗum min mbaɗi jillu wondude e kisal deyirde pulago nguɗon jillude min mbaɗi ɗum min jettima ɗiɗo région ngaji ɗi kalɗen foof min tawi région ngaji ɗi ala hen ɗo min gari ɗo min tawi ñawani bof hay gonɗi Matam e Podor koko ñawi bof. Holno ñaw ngu wayi suɓaɓe yo jangguin lecture pour tous ɓe ko jangguinannoɓe France ɓe aɗa wawi wonde Séréer aɗa wawi wonde Sarakulla aɗa wawi wonde Bambara aɗa wawi wonde Pullo duɗal maɗa so tawi ko CI joguiɗa ha CP so yiiɗi tawa ka Jolfo tawa ko Pulaar janggueteɗo ko Wolof kanuɗi ko an wonata jangguinowo mo meeɗa nande Wolof hebla ko balɗe jeeɗiɗi 7 jours ɓe keɓla e nder heblo ngoɗon est ce que jomum no wawi wattude haalde ɗemgal ngal ha watta ngal jangguina bindi ɗi ɓe ganda hen haydara wayi kono ɓe mbaɗata ko théâtre Jolfo arana jangguina fulɓe so ɗo ari o wawa haalde so ƴo ari o wawa haalde so ngo ari o wawa haalde so ɓo ari o wawa haalde on noon so jangguini ɓen mbete o woni koye majjille te somo famnaɓe holto famde hade koye ɗemgal ngal o nani ngal o nani ko Wolof wadde firtiɓe jiɗi ko yo Wolof janggi ɗemɗe keddiɗe yo maayi. bandiraɓe en mbi woto war fulfulde mayda hen
en jetti bandiraɓe jogiiɓe miijo ngo dariɓe darde nde ha golle ɗe mbaɗina bayni kono hade men woɗɗoyde bandiraɓam mbeɗa hollo on toro on yon mbaddu a faade ɓiɗɗo pullo wiyeteɗo Yaya Bokum jeyaɗo e nder leydi Burkina Faso konnoɗo e nder leydi Ghana ɓiɓɓe fulɓe noddiɗo e nder leydi Sénégal hablanaɓe tabital pulago jonde muɗum Pakkam Lamire o ummi leydi Ghana o waɗi koygal waɗi less omo ara haw o yetti kugel o jippi oto tan bange makko ñaama o yiha laaɓi min nayimo Kafrine o hawre joomi ko yo Allah yurma yaafo oɗo gorko pullo ummiɗo leydi Ghana ngam nootitade fulɓe Sénégal e nder jihaadi makko he Allah jeyimo heen hanki min e docteur Farika professeur Farika e Alaji Ibrahima Ba e Galaguro Diallo min jeehi min tawi ɓiɓɓe fulɓe Kafrine naaɓe min birni oɗo suko pullo garnoɗo jihaadi darnade leñol muɗum kono mbeɗa anndi kam on jii ko safi lamdam Abou Siley Ba min kangaɗo mbiyami ɗum mo anndi ɗum o safri haala ka fof ko ɓuri raɓɓide ko heen ceerno bandiraɓe ko enen goni ɓe jaɓani yen mballe yen mbaɗane ko jiɗɗen ko enen goni ɓe jaɓani oɗon gandi deyirde pulago en ala ɗo jaaduɗen ala ɗon jaadani kan jinnomi wiide ɗe jaaɗen e ɗiɗo gulali ha jooɗiɗen e Bibi Baldé ko ministre pullo o foɗi o waɗani mbimi ɗum jarani ko eɗen tampoye hen no feewi haalde nde ala ko mbawɗen enen kaalen kono mbeɗa felliti kaɗo haala ɗiɗo yaaduji en dañoyta hen ko jiɗɗen ko golle gollaɗe ɗe e nanodiral heddiɓe ɓe mbaɗi pelle mumen e peeje mumen duuɓi 50 ha hunde tama o fama eɗen kucciti hen eɗen jooɗiɗo eɗen pecci koye men ɓe ko fulɓe ɓe ko tukuloren ɓe ko haalfularen ɓe ko jenguel ɓe ko to e to jeerinkoɓe ɓe ko fuladunaɓe eɗen ko mbaɗeten ko fof eɗen kucciti hen ko haala enen fulɓe gadi miijade intégration africaine e yajnude ɗemgal pular au 9e siècle fulɓe yirlaaɓe ummiɗo e Fuuta Tooro ndewe leydi Mali jeehi leydi Niger mbenni Mauritanie leydi Nigéria eɓe jooɗi hannde Cameroun to wiyete Ray Bouba ndenne deftere tarih maɓɓe nde kemmi nde ɓe mbi ko minen komin jalluɓe yirlaaɓe Fuuta Tooro nde winndi ha laaɓi jiɗɗo fof min holla ɗum ɓe nawi toon nayi ɓe nawi toon pulaar 9e siècle ha joni woɓɓe ummiɗo kadi e nder leydi Fuuta Tooro peri naafi leydi Masina ndi leydi jelgo teero e nder leydi jelgoji woɓɓe ummiɗo e nder leydi Fuuta Tooro Ousmane Dan Fodio ko ɗo Moussa Diokolle ummi woni mama makko kanko nayi fulɓe ha nder leydi Nigéria to Sokoto to ngam ɗemgal pular yaha daña toon woɓɓe ɓe fulɓe daña wadde intégré e nder fulɓe africain e baleɓe africain ndesandira e maɓɓe gurda e maɓɓe liggodira e maɓɓe ɗemgal maɓɓe ngal haale toon noon yawtiri ha naato e leydi Nigéria to wiyete hannde Adama Wa ɗiɗo fergoji fof ko fergoji Fuuta Tooro wiyeteɗo mawɗo ila oɗon feri ko ɗo e nder leydi Fuuta Tooro kamɓe goni Fuuta Jalon e leydi Guinée ɗemgal pular no haale toon holno leydi état jiɗɗo yaarude yeeso yirata ɗemgal kongal no pular aɗa yiɗi wadde développé pinal africain aɗa yiɗi wadde développé pinal ɗemgal ɗemɗe africain kuccita e ngal ɗemgal mbiya yo ngal maayi to ngal maayi ko an maayata to ngal maayi ko an perdata africain ko eɗen gandi eɗen kan complexe en tan ko yimɓe ɓe jiiɗa koye mumen ngala haaju e koye mumen ko ɓen totten laamuji men jogo men mbawa men nawde to banggue développement mbawa men nawde to banggue culture mbawa men nawde hay banggue religieux il faut ko yummonen enenne koye men keɓten destin o e juuɗe men tamen hunde nde gollen nde jehen mbasen ƴewde hay goto kono yoɓe dokku men télé yoɓe dokku men to yoɓe dokku men mais hono neɗɗo torɗoto ko jeeyi holno ko neɗɗo torɗoto ko jeeyi Air France Air Sénégal Air France kay mbawɗen torade
kono air sénégal enen toro ɗum te air français no mbaɗa pulaar e air nigéria no waɗa pulaar air uji goɗɗi ha mbayen leydi fof no mbaɗa pulaar e nder mumen anndude ɗemgal ngal kogal ɓurgal mawɗude e ɗem afrique wonko foti wonde haajuji men bandiraɓe duttituɗen koye men ko mbaɗɗon ko noon no moƴƴide wonani kono noon wona hannde fonno wonde koko ƴesi waade no ko seɗɗiti wadde miijoji goɗɗi mbaɗen ɗi ƴetten jawɗele men ɗe jurmaɗen leñol men ngol jurmaɗen koye meɗen jaltinen jawɗele ɗe janggen ɗemgal meɗen parnoroɗen ɗemgal meɗen golliren ngal afrique ko ngal ɗemgal science kala garɗo hannde min kolla ɗum ɗemgal pulaar no woniri ɗemgal science wona ɗemgal cukalel wona ɗemgal bebbe kaalowo ala ayi ngaandi ko ngaandi ko andi woni nder hoore ɗo kañum wiyete ngaandi fulɓe mbi ko kañum woni ngaandi fulɓe mbindi ganda ndeyde puɗɗiti bindol sabu wiyata ko windu ko wi nu wi ko a wi a ɗum ko nana tawa yi'ani kono a nanat wi be wi se ay ɗum ko hito windu nduɗo ya windu a windu be windu se ay ndu fulɓe ɓangi windude gila kaaƴe kecce ayde kaaƴe ɗe jooyi ittoye kuɗol ɓe mbattoye ɗum wadde bindol kono eɓe nganni ko ndu windata mawon gartu hen aduna o fof ma artu e ɗum ma kuuli ɗi fof mbedde ladde mbatten windude ɗo ay ɗo kaye ngaani ndi jokkodiri ɗum waɗi sa memi tan an ngaani ndi tinat ko memɗa ko hayso koye niɗɗere sa memi mesalal jamma tan ngaani ndi wiyatmata ko ɗemgal men ko ɗemgal science wona ɗemgal kuukuuji yo ɓe goppu ɗum soɓe janngani enen kam janggen tan ko gasi haalata ko jara on jarama hannde en ngari en pottiɗo e place de la nation walla mbiyen place ala no wiyetani ngam pottita kawtal men hawriɗo hannde yimɓe ɗiɗi fulɓe ngam noddude leydi wiyete potal ɗemɗe gendi yaani mbiyen potal fodde kala dendagal ko ɗemgal dañ eɓe noddu ko ɗemɗe keɗiɗe kadi ha tinta e ɗemɗe jeegom walla jeeɗiɗi ɗe ngannduɗa ɗe ko cuɓaɗe gardina e nder ɓosɗe gendi sénégal bon e nder hen ko pelle kewɗe so mawno hedde capanɗe tati e jeeɗiɗi pelle ndenti woni fiɗde wotere ndendi fiɗde wotere yiyande wotere ngam hol ngam haaldude e leydi ndi haaldude gardiɗo leydi ndi haaldude constitution woni ɗo leydi ndi kono kadi yidde siftirde yimɓeɓe leñol jogui ko ɗemgal so tawi haalaka windaka janggaka mayat majji ɗum woni holɗum woni teskade ɗemgal ngal ɗemɗe ɗemgal pulaar ɗemɗe famɗinede walla jubbeede yoga e gueɗe ɗe ngannduɗa ko golloɗe ko faati e télé biyeteɗe sénégal walla ko faati e jangguide ngam tarango ngam foof en woni LPT ko faati e laana ndiwowo ko guinde sénégal ko faati e laana jordi ko guinde sénégal woni terre woni air sénégal woni terre express régional woni ko faati e LPT ɗum ɗo foof ɓiɓɓe fulɓe teskima wonde ɗemgal pulaar koko foti jeeyede hen heeɓa hen gueɗal mum ha timmi kono ene ɗeeɓi ɗawede hen gueɗal mum eɓe nodda guila e mawɗo leydi ndi ha e jagorɗe mum ha e tambiɓe ɗeɗo gueɗe yo mbaɗ feere tottu ɗemgal fof leñol fof gueɗal muɗum nde tawno eɗen gandi neɗɗo hayso tawi ko goto e nder leydi omo jogui ɗemgal ngal o haalata omo foti tottede haqqe mum e kala caktirɗo ɗum ɗon noon haɗani ɗon nde kaali ko faati e darton guinde sénégal woni histoire générale du sénégal eɗen gandi hedde dogue walla defte joyyi puɗɗima hen yaltinede defte puɗɗiɗen yaltinede anduɓe meɗen jeehi coodi defte ɗe joyniɗe tawi leñol ngol woni leñol fulɓe ene ɗeeɓi famɗinede en rokkaki en gueɗal mum te eɗen gandi enen kala mbo en guidaki ɗo ala biyowo ɗo ko kañum woni jaati fulɓe e nder guinde sénégal funnague e hirnague rewo e worɓe fulɓe ne gari nde ɓooyi wona hannde so tawi teskami nder dartol guinde sénégal eɓe ɗeeɓi famɗinede sikki ala ko ni foti waade seppo ngo rewi lawol sukaɓe gari ha tengde sukaɓe ummiɓe ɗon ɗo duulal jaabi ha tirde ngal Cheikh Anta Diop won ummiɓe duulal jaabi ha tirde gongal ngal Touba won ummiɓe banggueji goɗɗi taw ko sukaɓe rewɓe e worɓe gari tottama konguɗi muɗumen kaali eten en ɗoftima dosɗe genni nde sabu en kaali ɗo français en kaali ɗo anglais en kaali ɗo pulaar comme ɗemgal tan gonɗa ko ɗemgal gendiyanke wattoyte guinde sénégal ɗum ɗo foof ko yidde wiide yimɓeɓe en ganda ko boni en bonnata en kaalata ko boni en mbaɗata ko boni en jahataki ko boni hunde foof nde ganduɗa en teskima eɗen fof ɗum totti eɗen tottaka namnoɗen ɗum
koye dow needi e nawaade ɗum ɗo noon konngol am cakkiɗo ngol ko wiide mawɗo leydi ndi son excellence président Macky Sall min namdima ya wat feere ƴeewta gueɗe ɗe ngannduɗaa ɗe nana jaha e nder leydi ndi sabu wonmo aɗa sikki ko pewnowo taw ko bonnanowomo te minen min jeeya ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe komin ponnoma waɗande fof min mbaɗanima ɗomin ponno yettodade ma min jottodima ɗon e ma wadde hannde ko an woni poɗɗo kay ruttude amen ñamande nde min ñamluma ɗum woni holɗum etade darade beela dosɗe ngendi Sénégal ko winda ko hen dendagal administration sénégalaise ina waɗa ɗum respecté sabu ko ɗum woni ko tagi amen ɗo fottidde hannde on calminama on juurama min jetti dendagal jaydiyankoɓe arno